Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Hamid. Hey. Argay. Hey. Abam. Badda ñaan. Alsil. Badda tambe. Modum ni. Jam tan. Jantar kay. Ɗo woni place no. Wallahi ɗo woni place de ɗo. Komi ta jiiliɗo tan ha kortim korim yiide place o. Wallahi men namno tan. Hey. Ɗo gollata. Ɗo tin golla. Ndeysaan. Pourtant oɗo bangi ɗo en sa wi ɗo Hamid tan kala mbiɗa Hamid tan addata ɗo. Kono haɗen sukaɓe joni ɓe ngala leydi. Wallahi. Aɗa selli kam. Jam tan yettere Allah. En korko jam. Mawɗum wallahi mawɗum. Alhamdulillah. Min de Hamidou komi garnoɗo jewten par ce que seytane yeehi hakkude men wallahi en kaɓi hareji kewɗi kono noon ñande tan waɗi acte jooɗo kono min juumi garɗa ha galle mbiɗa yumma yaaf gadda toon dongal ma ngal gandunɗa ngal caɓane gueɗe goɗɗe wonti kadi seytane goɗɗo kono ayi jaaɗa nde mi leeli ha jaam miijimi julɗo so are ma ƴetti décision mo ummi galle mo ha are ma wima yaafumi ka poɗɗo yaafade ɗum garno yo en jewtu jaafodiren ɗon ngal pa wi ko en wat mi wawa ɗum mi alna ɗum doole hannde mi alna ɗum doole jangga te ɗum ɗon onon tan mbawi walludemi hen par ce que wiyeɗo yo fin en tottiri dépense onon ɓuuri andude mi wawa ɗum onon ngal min liggeyam no wayi min hannde liggeyam dogat walla mi liggo 2 jours dañ weccit mi fofta 1 mois fami par ce que min business mbaɗemi min liggiraka liggeyam ala kalis quoi min fom dañ business taw liggey o hewata 2 jours 3 jours taw mbe dañ hen kalis normal yam wat ɗum somi pari mi jooɗo ha mi yi business goɗɗo te o jii min temps jottomo mi dañani business mi juuti joni kanko so wi on tottimi hirandam nden Moussa tawi noon onon mbawi jooɗade saaha on ñamata muññon kam manam on kaccitaka muñon on gotataka muñon on kirtataka muñon ala probléme yo wat ɗum min kam onon tan kulimen te Hadija ko gonga ma par ce que sa ari e galle aɗa liggo lewru so maayi a yiyade halis ma aɗa jogui plein droit arde wadde ɗum réclamé te tawi ko probléme halis o rek wona nenam Houleye wowno yobdema aɗani kanko oɗo instant o ala ɗo mon Dakar te nene makko sellani te ɗen neɗɗo gonduɗo e mo sellani kam neɗɗo wawa noddude mon namdomo halis probléme jobdima ɗum wota won probléme min gonɗo ɗo mami réglu ɗum ha halis ma timma mi tottuma ɗum inchallah ɗum ala probléme eyi mi nani haalama min aɗani affaire jobdidi tagui kalim ɗum goyitima ɗum dal woni basi o yam nenam e ɓinguelam foof ko yam pawi mi liggotam mi daña mi waɗnaɓe eyyi ko ɗum tagui goyitimi affaire jobdidi tinkide affaire o ɓooyiɓe yoɓaka wallahi ko gonga ma nenam nde noddam téléphone uji tan a famta jinmi kaalen baba fatmi ala ndeysan he ɗum baka yiiɗi le nda ɗum ɓerde ma kalɗa ko ni wono mboɗo welti hen wallahi ƴettude baba ɗum ɓerde ma joni yarlo yaaf gacca hakke mi yarli mi yaafimi baba heddi ko eyyi joni mi totti ɗum hirande mum min cerdi hirande ala baba totti ɗum hirande mum courant mum ndiyam mum fof non Hamid an caɗele hakkude men haɗa andi
ko joom addi sabu ko rewɓe mum gaddi mi darima gila joom siwa jibinede mi dari ha tolnima han ɗo tolnimi joom mawni nafata addi rewɓe nder galle heccanki biba fini wi defani bottari sali wi joom tottani ɗum yon tande leldane mum haalande ladde jaafoɗa sali defde jamide sala sala wi kañum defno hanki jamide jaari piimi ɗum ha cekkinayi ɗum nawi ɗum to katani to mbimi yo def ñaw on hande en ay anno baba noon ay ɗum ɗo a leeli ɗum wadde eko yo courant couppi o couppi hen wona ɗe balɗe fof ɓe ngala courant ɗe balɗe fof courant men ko nuɓere walla jekki jekki tan wiya courant ndungu noon ko noon haɗanni ɓe gañta ko woto courant o maasa yimɓe ɓe ay surtout ndungu wala adde bamma si seedni hirande ko an dañat probléme wona ɗum andi rek hay an aɗa heɓ probléme par ce que ñamana ñamta eyyi ko gonga mais probléme o a ko ɗum dañ daxa ɗo fottini rewɓe tata nder galle hay jogo ɗumen wawa bamma hande daro mbiyoma seerno deb hol ɗum layerte sah hirande ɗum hande wona arrangement a ɓuuri ɗum tawde eyyi joni a yahata noon kalda e makka min mi haaldemo ko mbami ko haaldo hankkide aduna mi haaldemo o naafi goma dari omo haala o ala ko sohli ko wona hirande seerta yo haalde em tan mbasa waddude em pour waddumi hen kala wona ananima wona ko goɗo kam probléme nani ananima nani joni noon bébé ayi gobama wi ko noon ala probléme anani bébé ɗum ala hen goto probléme an bébé an a meeɗa oppande bamma ni tan an so niyam ari aɗan hen est ce que hen sahani ko an yoɓata foof wona e courant kadi yon ɗum ɗon so woodi ɗum ala probléme an bébé ɗum waɗa min arrangé joni min somi yontama no wawi mi wasa defte jeehen nde suudu gara nde suudam joɗden hen sahani somi dañi envie defde mi defa sur le plan min ñama wona bébé wona ɗum ɓuuri e gasi ɗum ɓuuri ke an mbiɗa an yoɓata courant an yoɓata ndiyam no wi mi waɗat participé saha mbiɗa waɗa participé e participe bébé chaque jour a waɗa participer chaque jour e jiɗi ko tukkaɗa saha sukko an ay o bébé onon he onon bamni joni hepti hirande mum enen pour joddade jiwde normalement onon hin wonani duggi wimo yo oppa min ko an joɗɗoɗa haalanede gonga ay o debbo ma wayani de wonko jiimi ɗo e tan no waɗi bizarre mi anda holɗum mbiɗo affaire uji te ko worɓe mawɓe wona hay sukaɓe ina mbaɗa affaire uji gandanɗa hoore makko sukaɓe ponno ɗum wadde ne mbaɗa e gatereji e affaire uji nden hen te min komi dentiɗo ko heɓno kam nden ko mi yiiɗa heɓami wonko jiimiɗo dane gal e daale galle mon he min mi famani mbiɗa ronki andu ko ɗum woni noon ko jiiɗaɗo ko wayno holɗum Salma ɗum so rewi hen est ce que ɗum moƴƴani mi rew hen accu tan mi deƴ pour mi haalanma tan paama anam Khadija ko jiiɗaɗo holɗum mbar wona joom kam woni ɗon haalanma haala bandiyagal woni ɗon ndi kañum ko huywere ko ɓoccode yiita debbo wallahi Salamata wona joom joom mo cikkata wona kanko wona joom so wona joom ko holon ala ɗum Salma mi suusama ɗum haalan ala Khadija anan min jaggumami comme no mbiñam ni wona sa yiiɗo ko musma e galle he ka poɗɗo arde ha yam kalnaham so wona joom ko holon mais o joom tan e bammam goni e galle he eyyi joom tan e bammam goni e galle min somi wima babiraɓe joom kam wona babiraɗo aɗa foti famde ko woni on hay somi haalananima Khadija an jiɗɗa wiide kawam woni e haalandema haala bandiyagal gonɗo ɗo mawɗo ko on tan mbiyimi mi wiyani joom noon mi rewani ha inde hay goto an tan famata holon poti mi wiide ko mbimami ko joom a foti nde mbaɗɗa ni ko ɓooyi Allah woni seeɗi foti no mbaɗɗa ni ko ɓooyi an joom an nanta waɗanta waɗ ɗum no wayni an fuynimo an joom liggotako joom ala ko waɗi dawani hirdani feccani nangue an kay baba an joom an awaɗ ɗum wayni enen ɓi président kullo mbo waɗɗuma metti hay ɓi président way tan ala min ɗum mettani min sibo sa felti wiɗa totta ɗum hirana makko on foti jogade hirana makko an no joom jogoto rewɓe tata nder galle he an hay gotel moƴƴila dañani wallahi wallahi hay gotel moƴƴila dañani wallahi a ɗesini ɗo dañde lembel yaari noon wallahi te kañum de naafi gagal mo kañum e yummo guittigal dewgal bonni ha bonni joni noon andane no mbaɗɗa ni ko noon to nanguɗo ha tiiɗo ala anti kay eyyi o wonta wendade samma sodoye mburu sodoye boor tan haɗa rewɓe kam ko ñamoɓe te saka jaari noon on kam ko ñamowel ngel ɗon so jarano watano kanka lewal ne ye ɓuuɗo wadde noon ñamde eyyi no mbaɗɗa ni ko noon tigui barkal soto ji joom hiriyande mum a waɗi ko poɗɗa wadde ko joni mbaɗɗa ko poɗɗa wadde baba an kam follere tan jeyata ɗo eyyi ko follere tan de boisson tubakoɓe boisson tubakoɓe eyyi
boisson tubakoɓe jiida e o ɗum jiida e oɗo Yiyan on baba on ɓuuri wulde on ɓuuri dirade on ɓuuri ɗuminde on ɓuuri welde mais ay follere nde ɗo kam nder follere ɓuuri webde ɓaleɓe so gari ɗo follere nde ɗo tottam ɗumen jara so tawi ko tubakoɓe noon ɓen kam boisson mo ɓuuri serde sibu on to ummoto to ene woɗɗi nani koma pasane waɗane dédouane ha yetto ɗum waɗi on ɓuuri serde ani on ka seltanene molno Allah ko jarata ko ay enen ɓaleɓe noon mbaɗen tan kono wonko mbaɗɗen Allah quoi par ce que enen neɗɗo immoto caggal leydi arɗo pawen ɗum dow eɗen ɗum jarno ko ganduɗa hoorema enen en jarata ɗum ayi ɗum ɗo joni sa yeehi leyɗele mabɓe to est ce que ɗum toon jogui prix ɗum ɗo ɗum woɗɗirini fof non meeɗa yattonde kono anda kam kono ɗum ɗo kam so Allah ɓaleɓe ɗoɓe ɗum jarata nani boisson o waɗi noon boisson tubakoɓe on tubakoɓe jarata ɗum baba aɗa kalnanma te on boisson mo wuuri omo haaɗi mi haalnama tan on ɓuuri cellal noon ayi o ko haaɗi ko moƴƴe gorko wallama on baba mais sonma oɗon siwnam mi yara hen tubako ayi on ɓuuri cellal ɓuuri vitamine uji ay kamɓe ko moƴƴi ko kamɓe jarata ɗum ko boni ko ɓe totta en ɗum on e hadde an addu haaɗi kayde haaɗi woni lekki gorko anda oɗo sukara moƴƴani joni a jokkiɗa ɗum kaymi haari jokkiɗum ɗo madema ko non o hen heewi sukara he yimɓe ƴeew Afrique naaɓe jiiɗa cuuɗi leɗɗe kamɓe mbaɗi teere suuji tubakoɓe aroɓe ga kam pewnanteke leɗɗe ha feewa wonɗo ay ɗum ɗo no waɗi cellal ɗum ɗo joni no welli ɗanade jamma hay courant yaahi kono ayi climat o ɗum ɗo woni clim Allah ayi Allah ɓuuri neɗɗo wawa clim mo ganduɗa courant kuppi walla yoɓat tan ha jaalaka oɗo o woni boisson tubakoɓe o ay oto jiiram ɗo nono wayi hadde eɗen molnomo Allah hay min jeeyomo mi susa yerdam ɗum noon kon wawi won ɗaɗi cange sa leɗɗe men beɗe ɗe cange ɗaɗi muhora ɗum noon nde ɗaɗi cange eyyi sa sodni wayde ɗaɗi cange sa sodni wayde bab horam nde nani uddito billahi aɗa susum ɗo baba ɗum ɗo ɗum ko cellal ɓeydat vitamine kadi gona gorko sa baba ɗum ɗo ay ɗum ka anda hen ko ɗum mulnat ɓandu te mbaɗa andi ko gam huuley ala ɗo e galle he te ɓandu mba wuuli hol ɓum ɗo noon mi waɗa hen galas waɗa hen galas satal ma lowta galas a heewa ɓuftoyɗa wona galas ɓolo colo de baba ɗum ɗon hadde haaɗi seeɗa noon ɗum haaɗi seeɗa de haaɗi ke wona seeɗa kay ɗum ka wi ko rok même hay min jeeyo ɗum mi yarata ɗum ɗo hay min jeeyo ɗum mi yarata ɗum ɗo ko follande tan jaram min follata tan jaram eyyi joni dal kaala guiƴma o quoi kala jom ala jom kala mum jom de huy were won kala mum andem ganda a yawa on gorko jogoɗa rewɓe tato a dawani a feccani nangue a ligga ka waɗano e daro kala mo an waɗimo noon wayini ani an fuynimo an yatto jogo sagata gorko poɗɗo no foti ni an tottamo ñamde an tottamo yarde an wallitama e rewɓe mo kala ko cuuli an totta ɗumen hay faɗo rewɓe mo wawa sodde an sodata an gara waɗi debbo goto an ɗum ko lawol maayɗo billahi wallahi komi jaɗɗa ka jaaɗo cee kay min kam ande ka jaaɗo cee eyyi wallahi ko barɗomo barɗo sala noon salto aɗa jogui droit saltade sibu ko ɓiye woto tottuma hay dara won ɗo yo jogo galle mo o wawi rewɓe tato kay yo jogo galle makɓe yo jogoɓe wona konko waldete hen ya bon fayi Dakar eyyi Allah Ngor Diouf ƴeewima ino yayimo sellani ko tanon wona wi ko yimmo ko sellani yuman hule yum hule kay on wino sellani boni ya ƴeewoy ɗum anda ko Ngor Diouf mi anda ƴeewoy mi anda est-ce que ala baba waramde wonɗo hen an wona gallaɗi mbaɗɗa galle ala elle gallaɗi puɗi a hoore baba foɗani gallaɗi baba an ko gonɗa ala diga natti heɓtindema de baba ka puɗɗi ɗumen de min mbaɗomi de baba ren ki katki enen ɗam kaɗɗam follere tuuba ko mbiɗa
mona follere an wi hor follere tubu Ala. wala follere o kadi tudɗum ko ɗum woni ala follere fusarol wala yimɓe ko follere tubu ho ɗum ko ɗum wona follere tubu kam ɗum ko o boisson kaɗɗo wonɗo hen wima ha saari yarde ɗum mi yam ham ƴakkato bab daro wala mi daro ay mbim min hoot ngala galle tawi lelna biba haajam ara hen biba wona ɗum yiɗi ha ɗum yiɗi mi itta dewgal joom hokkuma biba barkala bab billahi ma mi itta dewgal joom wona séeréer jibino min jibinani joom de aɗa andi tawi joom haɗa andi wona min jibinɗo nden hen tawna ɗon ha yiide lelde mbindane mi ayi min ɓurma ɗum yiɗ min ɓurma ɗum yiɗ suudam jaggum mi lela Khadija Khadija jiɗima hadisade men non jiɗira Khadija an kay wadde ñande ɗum waɗi mbaɗa ko min ɓerɗam woni hen an garɗa har bon afruji quoi il faut gonɗan nandi de eyyi joni noon wadde an kay ñande no kalɗani min mandir won ko jiɗɗa hen eyyi joni haala ko gasi joni accam min hoore wawa accudem babaɗe ɗaɗa yana an accam ko maccima yanat min dari accam ba maccima yanat an hooreɗan accam ngara galle kowa biba nayi eyyi fat maram doucement eyyi fat maram doucement min sohlani doy so duusi kam mi ñaam mi yaaya ma waɗa min pondam anda ɓuurol galla walla ba faram doucement bab an yokkoyeji ma fof babe babre noon babe o jogui jurumayam tan wayani ɗumani hande sikka wadde dari ɗo wiyom ceerno hirani fotno ko layde hen ko yoodi wa darata ɗo wiya waɗ walla yo fot appartement mum ɗum ko haala mum non ɗum ko haala mum non bébé o wi noon o wi yo waɗ ɗum an firani feccam ke gandam ma yi an siirani feccama ganda wontani wadde ndax o joga weedu men saka ñamde an ɗum tawi a joga ha a joga min mi ala haal tawi jogi tan haal bébé a joga jogui kay ko Allah tan Allah kay kaymi jogui kaymi ittata ko jogui ko hen totta mais an so bamma waɗi ɗum bébé wattama anata ha bébé chaque jour so tawi kanko totta ɗum ɗo dépense chaque jour o fiya kam ɗum wonama arata chaque jour 10 000 francs a waɗa chaque jour 10 000 francs chaque jour 10 000 francs bébé jaar dayimi chaque jour 10 000 francs bébé anayi wallahi mi ala ode jaggune bah mum kam jogi ɗum wuure galam ko lo fami temeremi daro an tupala ko koye maye galam pami galam koye maye pala gawon lawol galle ma ala galam nani bab ar lawol galle ma nani abuwa kam andu galam ar hamna he ar mi yaran folle mi yaranimo follere ar mi ñawma galle ma ay folle ma amnoma galle ma bab galam naw daga ar rewni galam gahe mbiya ɗum ko maayo ngo woni ɗo ɗum ko maayo ngo woni ɗo wadde galle kom tohna ar rewni galle kom tohna o tohnaka de a kom tohna ar dam henno e ar baba wallahi musaɓe ngari kam wona ndiyam ɗam no haaji wona mino ndiyam ɗam no haaji ɗum haaɗani sa ɗum a mandirat haydara mi haaɗani ay ar yen haydara noon haaɗani daro baba tawi ay darde min mi dayi mbaɗa da ar jeymi nawma emane daro on oɗum woni daro min kam mi dayi walla sa andino ko ni tawma waɗa ko yarnanoma holmo ko yarnanoma ha min jaram ka jar ɗum kay komi yiɗa tuhoma ka jar sangar kay min yiɗa eyyi jen jen sohlani de sa andino ko ni o fotani yarde sa andino ko ni o fotani yarde walla sakami koyel ma ko pomaril ala koyel ma ko pomaril ƴew tenanema ƴew ɗum ɗo ɗum a foti yarde sangar walla sakami ɗano ɗo seeɗa to ɗanoɗa galle ma mbiya ɗano ɗo ɗon mbawi waɗɗanano ɗen walla mi ɗano ɗum ko maayi woni ɗo sa nana mayat ɗum wona ndiyam de ko ndiyam kay ɗum wona ko ndiyam wona ko ndiyam woni ɗo hen ndiyam woni ɗo ɗum wona ndiyam ɗum wona ndiyam ɗum ɗo mbiyata wona ndiyam ɗum ɗo ɗum wona ndiyam wona ndiyam Khadija ɗum kam jinmi ko haaɗa hakkunde men enen ɗiɗo wata haalan ɗum hay gooto e galle he ay on non probléme min mami waɗ ɗum géré mami réglu ɗum te Khadija ay debbo kala no mbawɗa waade e kala ko mbawɗa wonde worɓe ɓe kam a wawa daddeɓe te debbo a wawa wiide gorko haaldata e ma an jogoto fulla e fayda e hoore ma a faami kala ko haala ka gorko wawi addude e ma walla kala no gorko wawi addude e ma jogoɗa fayda mo ganduɗa hoore ma
a waɗa ɗum maîtriser ha mbasa yande e ko yiɗi ko kono ko probléme kawam kam tinno komi ñagude ɗum sibu Allah yo haat hakkunde min enen ɗiɗo min mami waɗ ɗum géré ala hay probléme ko wonta wiide mon anani eyyi mo wonno mbiɗa ni inchallah metta ma kam jogi ɗum ina ma wela kam jogi ɗum ay omo jawi ɗo kam jogi ɗum Allah jogi kam noon sa dawi nde hay 500 fara mbimami wawa wiyande jogoɗam bima Allah jogi kam Allah jogi ma eyyi moƴƴi jehen wona mbadda guide ko tota kam ko mbeɗa ñaami to Allah ummi wona Allah totti Mutuma ñama baba mbi so totti kam ñaami to Allah ummi bébé min non to Allah ummi min non bama tota kam mimi ñama hay an ɗo gonɗo ɗo kala kaka fajjel wurnatma o wuri ɗum waɗi noon bama no fiya kam a hata hen haydara bébé jaari aɗen galle joom galle totira dépasse min tawata ɗo baba mbeɗa toño mbeɗa tottire galle mum dépasse kam fo tottir dépasse wona wona kam fo tottir dépasse wona joni kay ɓayro tottiri dépasse enen kay ñaami tan nde jam wona kom jiɗim noon onon fof noddon jam e galle he par ce que kiraɗe ceernam billahi moƴƴata e men te min onon gandi min suusa nangue no feewi finde ñam fof en waɗi lagar en yaani yiiliyo ko dañi min wona mbawa ɗum wona a waɗa ɗum de estumamo saaha somi yii ko juuɗe walla mi ligguey juuɗe o irtoto bébé ɗum paami estomama itata bébé a yaha chaque jour par ce que min bama ay so waɗani ɗum o warata men galle he ana ñande o fi kam ɗo ha maytoren sangaro wani hadde follere ni notum gay sa naati galle ma ɗo mbiɗa ko min tottuma sangara en gueɗɗa mandilla bar kala mi ado Allah e balɗe ma ko ndiyam ko an ɓuuri Allah yaw haade ado Allah amin haalno ɓe jiiya sa haali ma andu min ɓuuri yawde Allah nani sa wi ɗo min tottuma sangara mami ñamede nani ana focus no e ya la on focus do galam mam Tengah awalnya fokus. Oi. Mau nak mau ya kalau lagar. Oi. Gila nak tinggal. Tinggal. Oh, ah. Awal gelim. Galam hai. Ah. Galam min jamba. Ini galam. heddu ɗo tan mbaɗirangal Allah min ko min ballata ɗum ko woni gallam min jeyim beela fof mi waɗata gallam he yo lelle laldami yo lelle mbaɗantami jontaɗam koyema hawni an koyema hawni an ayɓtiramin balli jiman noon yam alam nadaram joom watta jimol ngol kaw to gummiɗa man ma hertide so mbeɗa yimo woto arat kaw an hayno kaɓɓirɗa viruji maɗi ni fewat an to gummiɗa mi wawa bébé a yaha mi wawa jour sa fini a yaha an sukko jaari mi wawa jogade hirani mi wawa jogade hirani ana atana rafi bamba hey baba mi anda mo ko don wax hay got anda hiramo kila noddiɗa ha joni holko mbaɗanduɗa ani o hebdu man ha hebma mbimi he o bonni a fof ko mbaɗatno o fotani er sangar joni non sala tooñi kam hanno tawi mbeɗa yim jimlam hom wiya omo dartin jimol ngol jaari joom accam an accam jaari foɓɓanam yo lelle kaw hoddiɓe men en nanɗo kaw hoddiɓe men en nanɗo Barandam seh mbata. Or bonugam. Nyepande made or bonugam. Bonugam. Jari ko. Jari acuma taxo de. Yo lele an. Bonugam waay. Bonugam waay. Bonugam. Bébé bonugam de bonugam. Bira. Jowani. Mehma hal malal mamil. Jabe. Sal arga. Anwul gar. Joddo. Anwul kosamam. Joddo. Wallahi joddo. Man ko jitta fo man wala. Hay darum jiida mom. An abalag de. Diwan man. Ala ko kina ko hatirma ala yim. Ari yo le. Ana wahi yam an. Yo lele umma.
darsiya sama darsiya ala ka wajal no wan an ka wajal an ka mawd an beba ka mawd di an ka beba wajal beba noto men ma hersim natata yayma ala min natata yayma ka wajal men ma hersim non kono mi pusmo yalto hen asab an jom min yo lelle wala galla joro Bab ma yar bab. mi yala o yara Bab gina wati yar sangat bab. ko mi jar he am bebe agta fuster ha e ka wajal ka na ko wan ne jom Dergal. Esam. Dergal eh. Jom. Gen dergal acha. esam Jom. an ka Eh, nalite gen dergal. esam adu jungo jari Jare, jare. jari nandi ses esam bila jamma nandi ses jari esam odo esam me jari odo ko nandi ses yo lele esam an yo lelle min yo lelle ko pe wala min je wala mbawti yo lelle kaw away njima kaw he ndaram esam min salamata joro joɗɗo salmat ka baɗam Jom. an woni ƴiƴe mam jom he ala ko ƴukkotoɗa hande de sonno gaccere mbaratno yima o lelle yo lelle jari ana wa sukkade hami haala ko jimmi haala daggat mamma woto bonno jimol ngo a waɗat bin bin ses yo lelle alar waay mbaɗan tahade yo lellel yo lellel mbaɗan tahade sar mbaɗa affaire musale alendel woto sek an min Bab. an woni ƴiƴo mam sa seki tan ɓerdam nde huɓɓat adunam jiiɓo ko jom